jam wale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hitiɓe heeɗiɓe daraɓe ayaw pindi tv en garti e kattude jomiraɗo subaka hande o gam yettinon ɗon ko sifa e kelle gaddane jeyandeji leydi sénégal joni palen koye jeyandeji ɗi altine jeegom lewru octobre hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyi ko sifa e kelle gaddane e jeyandeji leydi sénégal eɗen puɗɗo e jayde gendiri nde Le Soleil hono ɓe mbaɗiri e gardidi natal mabɓe kam musimen jeyandenkoɓe ɓe garti koye on ɗon rafi biyeteɗo vallée du rift holno ɓe mbi ɓe mbiton de ko laamu ngu yaltini ko ene tolni e milliard pawɗo temetati million gam sirginade e darade gam haɓade on ɗon rafi hono no jayde nde waɗiri e gardidi natal muɗum kam musimen jeyandenkoɓe ɓe garti e ben ɓe ganduɗa kay rafi o heeɓi ɗumen fidde holno ɓe mbiri ko ene tolni e capanɗe jiiɗiɗo e jeetato rafi o memi ɗumen sappo e goho kawri hen e ladial hono no jayde nde waɗiri e gardidi muɗum woni jayde ganduɗa kam woni jayde guendiri nde e jayde Le Soleil kono ɗum ko nden jayde wiyetede jayde guendiri nde ha joni arti e gudditigol école aji ɗi hani e ɗen ɗon caɗele ganduɗa kay yoɗo saaha joni ene wonani ɓen ɓe ganduɗa kam min goni baban galleji en kam e jumon galleji en hono no jayde nde waɗiri e gardidi naddal muɗum jayde rewmi quotidien ko hen arti ɓe mbitan nde ko gam haɓade on ɗon rafi biyeteɗo vallée du rift wayno laamu leydi sénégal yaltini ko ene tolni e temedde yaltini ko ene tolni e milliard pawɗo temetati million ɗum ko gam haɓade on ɗon rafi biyeteɗo la vallée du rift hono no jayde nde waɗiri e gardidi natal muɗum jayde direct news kañum arti koye alhaali dawrugol ɓe kolliti kay wonande ɓen ɓe ganduɗa kam min goni nangoranɓe omo ganduɗa kañum woni Moustapha Diop maire mo Louga kañum men oɗo saaha joni nana kollira hono ko woni ko kulihuli mumen ɗum ine tawe e nder jayde ganduɗa kay ko kam woni jayde wiyetede jayde direct news kono ɗum ko kam musidmen jeyankoɓe ɓe garti omo ganduɗa kam woni Pape Malick Ndour caggal nde o yinno yaltude leydi ndi o yahoɗanno ɗum noon kam musidmen jeyankoɓe ɓe garti ɓe kolliti wonde kay kanko Pape Malick Ndour ene wontande o haɗama yaltude e leydi ndi kanko noon huccindiri e jaydiyankoɓe gam artude e ko jeeyi alhaali on ɗon kadɗumo yaade yaltude e leydi ndi ɗum ine tawe e nder jayde wiyetede jayde direct news jayde point kañum le point kañum ko hen arti kam musidmen jeyankoɓe ɓe mbitande ko omo ganduɗa kam woni Pape Malick Ndour kañum kay waɗa bloqué toon to aéroport AIBD hono no jayde nde waɗiri ɓe kolliti no wonde kay Pape Malick beele ko hoyinno dogde walla ala ɗum ene tawe e nder jayde nde kono ɗum ko kam musidmen jeyankoɓe ɓe garti e omo ganduɗa ko kam woni Mansour Faye caggal nde o hokkita ko wiyete ko liberté provisoire kanko omo ganduɗa kam woni Mansour Faye oɗo saaha ɓe mbi kolliti kay wonde kay ko jaɓɓugal payodingal woni ko jaɓɓa toon to Saint-Louis lamorgo ɗimmugue o leydi sénégal to ganduɗa kay ko toon woni o wuuro makko kanko omo ganduɗa kam woni Mansour Faye hono no jayde nde waɗiri e gardidi e natal muɗum jayde l'évidence kañum arti tan koye alhaali omo ganduɗa kam woni Pape Malick Ndour ɓe kolliti non wonde kay omo ganduɗa kam woni Pape Malick Ndour kam e Ngone Saliou oɗo saaha kay ko ñalawma kulɓiniɗo wonandeɓe kay hono no jayde nde waɗiri e gardidi natal muɗum hono no ɓe mbiri kamɓe musidmen jeyankoɓe ɓe ganduɗa kay ko kam woni jayde wiyete jayde l'évidence jayde La Tribune kañum arti ko e ɗin ɗon seppoji hani e garɓe garaji ganduɗa kay mbaɗino hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e goho fayi hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayyi kamɓe noon ɓe mbitande ɓe mbitande holɗo tawate oɗo saaha joni ɗin ɗon procès verbaux ji hani e enquête aji ɗi ganduɗa kay ko yowiti e alhaali on ɗon bannoɗo ko yowiti e hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e goho caggal ma hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayyi ɗum ko namdal ngal musidmen jeyankoɓe jayde La Tribune mbaɗi kono ɗum ko kam musidmen jeyankoɓe ɓe garti mo ganduɗa kam woni Pape Malick Ndour mo ganduɗa kay huccidirin e jeyankoɓe gam laɓɓitinde e fammitinde ko yowiti e alhaali kadgol makko yaltude e nder leydi sénégal hono no jayde nde wiiri e jayde ganduɗa kam woni jayde La Tribune jayde l'Observateur kañum arti tan ko e ko yowiti e din ɗon violence uji ɗi ganduɗa kay mbaɗino ko yowiti hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e goho jaggi hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayyi hono no ɓe mbiri yoga e ɓen ɓe ganduɗa kay min goni loynoɓe e din ɗon manifestation ngaji ɓesguji joyi ne woni tan kettama walla ni ma kette hono no jayde nde wiiri e gardidi e natal muɗum kono ɗum ko ɓe garti e on ɗon ɗin ɗon kulhulɗi ganduɗa kay ene jogui omo ganduɗa kam woni Pape Malick Ndour hono no jayde nde waɗiri e gardidi e natal muɗum jayde
quotidien ko hen arti ɓe mbitande ko les événements 2021 jagatma 2024 omo ganduɗa kañum woni Pape Malick Ndour kañum kay dans les viseurs hono no ɓe mbiri kamɓe musidmen jeyndiyankoɓe ɓe kollitini kanko o waɗama bloqué tonto aéroport AIBD ɗum ko caggal nde o yinno ɗannade ko omo ganduɗa kam woni Pape Malick Ndour hande omo fatta tonto section de recherche hono no musidmen jeyndiyankoɓe mbiri e gardidi natal muɗum kono ɗum ko ɓe garti e ko yewti on ɗon boros biteɗo la vallée du Rift ɓe kollitino wonde kay ko ina solni e 12 kawri e ladial wonde kay on ɗon rafi yuɓima pitali mumen jayde Vox Populi arti ko e alhaali omo ganduɗa kam woni Pape Malick Ndour hono no ɓe mbitande ko Pape Malick Ndour hande ina fatta ton to ganduɗa kam woni e section de recherche hono no ɓe mbiri kamɓe musidmen jeyndiyankoɓe e gardidi natal mabɓe e jayde ganduɗa kay ko kam woni jayde Vox Populi jayde L'As quotidien kañum arti ko e kurko debbo mo ganduɗa kay sutino konngudi kantorindi fewno ɗum e leñol fulɓe omo ganduɗa kam woni Ngone Saliou ɓe kolliti noon kankone o ganduɗa kam woni Ngone Saliou kañum nene ina fatta e ñalawma hande o ton to o ganduɗa kam woni e hakkude makko e loskoɓe ɓe hono no jayde waɗiri e gardidi e natal muɗum gartini kadi alhaali omo ganduɗa kam woni Pape Malick Ndour e jayde L'As quotidien arti hen jayde coftal ɓallinde ɗum gustirten e jayde wiyetende jayde tribune sport kamɓe musidmen jeyndiyankoɓe ɓe garti ko e ko yowiti e alhaali championnat mo leydi Sénégal ɓe kolliti hitande he fande nde kala mo ganduɗa kay ko kam woni champion mo leydi Sénégal ma heppa ko ina tolni e million ngaji capanɗe 4 e million koppareje meɗen franc CFA hono no jayde waɗiri ɓe mbaɗi toon mo ganduɗa kañum woni Babacar Ndiaye kam e ɓe ganduɗa kañum goni golledi muɗum ko yowiti e ligue sénégalaise de football professionnel hono no jayde nde waɗiri e gardidi natal muɗum kono ɗum ko kam musidmen jeyndiyankoɓe ɓe garti ɗin ɗon kulhuli ganduɗa kay ina joga caggal gañigol omo ganduɗa ko kam woni Pathé 6 jayde nde arti hen jayde Record quotidien kañum arti ko e ngal ɗon pottal bannogal hakkude ɓe ganduɗa kañum woni ɓe ganduɗa kañum woni Everton kam équipe mo Crystal Palace non ɓe mbaɗiri ɓe mbitande ko Iliman Ndiaye kam kay wonno Iliman appa yo dindo e ngal ɗon pottal ko ɗum jeeyi sababu mbaɗi ɗon natal Iliman Ndiaye ina sumba ina sadio ina holla ko woni ko weltare muɗum hono no jayde nde waɗiri e gardidi e natal muɗum bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daroɓe Aya Opini TV ko ɗum woni komin kemnoon ruwnirade ko sifa e kele gadan e jaydeji leydi Sénégal adi meɗen e rubino jaydeji wonata ko janggo soko kena haji ɗo e nden min mbiyan jokke ɗoftade kam e rewdade programme uji ɗi Pindi TV en jetti en jarni foof men ha tengti ɗon e wonɓe toon to sengo commentaire uji ɓe mbaɗa toon commentaire ji men en beltanima maɓe no hannirta niyete woto jejjite wadde abonné commenté kam e partagé Allah jarama on jarama.